assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Windere TV min calmini noon kala e kuuɓal min ñaagui mon Allah moƴƴere hande noon amin gari ɗo henne e Keur Massar machallah ƴewde Labbel Wagne addande ɗum lettre muɗum invité d'honneur e événement mo paaɗeno le 15 février 2025 inchallah so weeli Allah to Travers Night Club à partir de 16h Windere ne waɗa lancé 4 ans muɗum en kalino ma wad prestation artiste ma wad aussi ma wad film documentaire ma wad aussi décoration donc hande min gari ɗo hen ni machallah e Labbel Wagne so wiyama Labbel Wagne noon machallah leñol ngol fof ne andi ɗum saabu ko neɗɗo daraniɗo leñol kadi ko neɗɗo pattam lama machallah kala ko leñol ngol waɗata organisé on jii ko dariɗo kadi ko darde kadi machallah yonde o daroto hen donc hande minen min gari ɗo addande mo lettre makko invité d'honneur ceerno Labbel a salminama a salmitama sohna Sara kadi a weltanama no fewi machallah vraiment kadi hande mbiɗa jogui welamma mawɗo saabu kadi Oumar ko neɗɗo ɓoyɗaɗo kadi mbiɗa wawi wiide hande o somi naati e monde pulaar o kanko omo jeeya hen saabu koye émission ngaji makko puɗɗimi noddude e monde pulaar o kadi kanko kadi tahi ɓeydimi suusde ɗum kanko kadi tahi somi suusi hande o média tan ko kanko donc noon so waɗi hunde o addani kam invitation d'honneur ko welamma mawɗo jogotomi hen saabu ko neɗɗo ɓoyɗaɗo donc noon kadi ɗum ne kadi weeɓani eɗen ñaago Allah tan yo Allah ɓuur ɓoynude sababu o kadi mbaɗon ɗum duuɓi kewɗi kadi eɗen mbiya kadi leñol ngol vraiment yooɓe ngar kadi ɓe notito saabu Oumar wona sara e leñol ngol hay so wonani hen so wonani grand so foti ko wonde hande ko kam e leñol ngol ko grand boubou hen mais wonani hen caggal saabu o joui hen rôle mawɗo kadi yimɓe fof ene cetti kadi darde makko donc noon mbaɗa noon so noddi vraiment foti ko notede goto foof kadi ara pour waddemo honoré ara pour mawnindemo saabu machallah kanko hande omo mawnini leñol ngol kadi wonto yeddini leñol ngol en jii tampere makko en jii darde makko ɗum ɓuuri woɗɗude hande o e Sénégal omo yaha toon pour hollirde caɗele leyɗele ɗe ganduɗa walla nokkuji ɗi ganduɗa ene waɗi probléme ndiyam ene waɗi probléme courant ene waɗi probléme hôpital uji e dispensaire uji foof o yaaha o haala ha Allah waɗi hen sutura vraiment laamu ngu yi ɗum ɗon ha wawa kadi safrude ɗum ɗon on hande o machallah won rôle muɗum mo jouata donc ceerno Labbel a salminama juurama kadi a weltanama e haalama machallah donc hande no mbimi on ni tan min garno ɗo ko addandemo lettre makko invité d'honneur donc Windere TV onon foof kadi machallah yiiɓiyankoɓe foof ina nodda leñol ngol tamno diɗorno ina nodda e keewal garon kadi e peewal machallah min kalni on min mbi min mbaɗata ɗum organisé min puɗɗoto ko 16h ɗum ɗon kadi ene jeeya koye dabbude wona ene yawi hirde de 1 de 2 Dakar yimɓe gondani donc moƴƴi ko tawa ene fuusa law goto foof hoto galle men guila guitene jeeya donc hande ko ɗum addunomin ɗo e Keur Massar min calmini on min juuri moon ha saaha goɗɗo kadi e invité goɗɗo kadi inchallah merci beaucoup